ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sincana gourdiuma to darou salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha mamma siley ba to moderna kay haydi ha to galle makko sama sa to killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima e ɗiɗo taw ko ardiɓe landaji dawrugol landaji lunda e nder leydi he ɓen goni hono biteɗo Ahmed Doula Dadda gardiɗo landa wite ka RFD e Mohamed Wul Mawlud gardiɗo landa IFD to leydi Sénégal ma en jaa haalto Kolda toon ko sagataɓe joguitiɓe cocktail molotov kañumen mbaɗi jangu men ñande jamma jeegom ene wiyata jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗo ɓe mbaɗi jangu mabɓe e nder RTS woni radio télé woni tigui e nder radio mo Kolda to leydi Mali Salif Keita ko nalanke ngana ko jeeyaɗo kadi e catala bitegal CNT woni conseil national de transition o holliri tigui ñalawma hande o wonde o démissioni ha laaɓi jeeyede CNT to Bandiagara ha joni to leydi Mali ko janguji ɗiɗi mbaɗi toon fodde sappo e jeeɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali men he joyo ko dozo en to leydi Burkina Faso toon sarakerol hakkude mabɓe leydi Togo ko seɓɓitiɓe mbaɗi toon jangu mumen ɓe tuɓɓuno noon ko commerçant ji yanoɓe luuma ko famdi kala nogas ɗiɗo commerçant pittali men ittama hen to leydi Guinée Bissau Oumarou Sissoko Mbalo horejo leydi ndi o suuɓima horejo makko jagorɗe to leydi Niger toon hono général Chiani suuɓima kañume hoore mum premier ministre mum habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine jeen ha to leydi Syrie bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي جمع غوندادو هونو الحاج عمر مصطفى حيدر كو اسما دوتيدو هونو تشيرنو ابو حيدر كو خليفه غالو كو بي دوتيدو هونو شريفه الحسن حيدر كو بي دوتيدو هونو تشيرنو عليوا جالو تو هدالاي كو اسما دوتيدو هونو ماما امينata si ko dendidido duttido hono bushara haydara ko bi duttido kanyuma yetinido wulango hono ceerno haji som ko elimami juma fimbu ko minyuma duttido kambe kala non e be denta e be ngullo denda ngala bandirabe sehilabe hoddibe kalam ustare jinnado mabbe betenodo goggo malikumba ramatela goggo malikumba ramatela jallo o yaltiri aduna ko duubi capande jeeɗiɗi e tati o yalti aduna koto magama ko ɗon kadi to magama ɗo o wiram ko altine hanki o yontini ko wirano ko altine aleta ɓennuɗo o ko nden tigi yontini ko yaltuno aduna eɓe ndenta noon eɓe ngullode ndangala bandiraɓe gure taride eɓe jarno ɗumen kadi ko wayno magama ko wayno gure ko wayno magama ko wayno magama guilay magama naɓe haye fumbunaɓe
naɓe ha e ɓoggel naɓe ha e sangi naɓe kala e wawde naɓe e kanel naɓe kala hudallayi naɓe e dancali naɓe kamɓe kala ɓe duwano on ɓe pecce mon sunare ɓe jarno on kadi guila arnoɓe duwawuji ha e noddunoɓe duwade kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. aadi biladi salade aadi ɓiɗi furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e donowal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirol an ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dakmitade kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna. so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahɗiɗi hoore mum ha haɓɓa. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége kesso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni. jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde 4 CFA. jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcude no golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ganduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni. ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko. kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e bâtiment ji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité
ma on keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddirime galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawbaare jeetati lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati walla biyen talata nogas goo lewru haran hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen en gaddiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen waali woni gouverneur Nouakchott banggue hirnangue o waɗi lancement puɗɗugol golle assainissement e nder leggal Sokosima ɗum ko altine hanki o wonno golle ɗe noon ko pitte leggal ngal kala yidde ustude kay ñonkoto kanko waali o caggal ɗum o waɗi visite makko to suudu safrindo witendu polyclinique ƴewde kay no golle ɗe no gollete toon holno sifori caggal ɗum noon kanko gouverneur o kadi o wa hono biteɗo rahabi rabbu bu enema o wawi tigui ardade o wawi yaade tigui ha to o ardima batu to mairie to Tafraka Zeyna o joddima e batu ngu noon e ɓeena witeɓe les élus locaux e halfinaɓe sécurité diwan o e société civile en kala wondude e ɓen taw ko chef quartier ji woni ardiɓe quartier ji e ardiɓe équipe aji fuggo koyngel taw ko équipe aji sukaɓe tawateɓe nder leggal he e yoga e pelle sukaɓe tawateɓe nder leggal he e nder jonde he noon haalaluji payɗi kalama toon peeje moƴƴe ƴellitoje legal ngal mbawi tigui ƴettede toon tawa kadi ko ƴellitoje commune o kala no diɗonno hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dendagal commune aji tawateɗi nder région de Trarza eɓe denti kamɓe kala eɓe jogui fedde mabɓe nden fedde noon taw ko fedde kamɓe maire uji ɗi ɓe mbiyata association des maires de Trarza fedde maire uji nde noon ɓe joɗima batu mabɓe aleda ɓennuɗo o gam suɓade kay gardotoɗo nde suɓata gam suɓade kay gardotoɗo nde ɗon fedde nde won noon pular ne heewide ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye sappo ɓuura bonde ko ɗum saabi noon kamɓene ɓe joɗima gam yidde kay suɓade hol gonowo gaddiɗo mabɓe taw kadi koye mbadi vote heeɓi polgu noon e oɗo saaha joni ardi fedde nde ko maire Erkisa biyeteɗo Mohamed Ahmed Doua noon o heeɓi ko sappo e jeeɗiɗi voix mo ɗaftodiranno o noon ko maire Wadanaga ene wiye Lamra Bota Eli Zeyne on heeɓi tigui ko 9 voix ardino jonde nde noon ko maire mo Diagou hono Bodiel Houmaydi cérémonie o waɗi koye nder mairie wuuro Rosgo nde fedde nde noon ndeɗo fedde noon taw ko fedde maire uji tawateɓe nder région de Trarza nde tafa kay ko guila
ñande sappo e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi woni 17 décembre 2014 eɓe jogui yilirde mayre ha timmi fedde nde ne jogui yilirde mum hano hannirta koni tigui yilirde hesere fedde nde sifori e oɗo saaha joni woni président mayre mbiɗen ko Mohamed Ahmedou Wa kañum woni maire mo Erkije so tawi ko président d'honneur e goto ko Bojjel Houmeydi ko maire Ndiagou président d'honneur mabɓe goɗɗo ene wiye Bamba Dramane ko maire mo Rosso so tawi ko cukko hoorejo gadano ene wiye Mouhtar Abdallahi ko maire mo Boutelmide cukko hoorejo ɗiɗaɓo fedde nde wiyete ko Mohamed Saïd ko maire mo Tekan so tawi ko cukko hoorejo tatawo ene wiye Sidi Salem Himodi ko maire mo Midradara so tawi ko 4e vice président ene wiye Cheikh Moustaine ko maire mo Kermassara so tawi ko kolaɗo kuuɓal woni secrétaire général fedde nde ene wiye Lamro Botta Eliseni on ko maire mo Wadanaga so tawi ko secrétaire général adjoint ene wiye Mohamed Bougoufa ko maire Tawstayat so tawi ko trésorier woni korowo ngalu fedde nde ene wiye Mohamed Vala Kherchim on ko maire mo Tigginte so tawi ko commissaire au compte ene wiye Boubacar Aliwa Jidrela on ko maire Jidrela mo Guena so tawi ko responsable relation extérieure on ne wiye Mohamed Val Midine on ko maire nokku biteɗo Khata ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono no mbiruɗen gardini kabaruji men Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo gendi Mauritanie o bismima o joddima to galle lamorgo to e ɗiɗo taw ko ardiɓe landaji dawrgol landaji lunda ɓen goni hono biteɗo Ahmed Wuldadda kañum ardi landa wiyete ka RFD wondude Mohamed Wula Mahmoud kañum ardi landa wiyete ka IFP ɓe mbawi noon ɓe mbeɗimo noon kamɓe ɗiɗo lundiyankoɓe ardiɓe ɗiɗo landaji ɓe mbeeɗi hooreje leydi ndi deftere taw ko deftere politique nden noon ko sifotode ko fate politique guuraɗo e oɗo saaha joni e nder leydi he e jofade kadi politique janggo gonka janggo politique leydi ndi ko ɗum tigui woni avenir politique e ko woni e nder mayre ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha to dik seba gorgol e oɗo saaha joni wonɓe tournoi mumen fugu koyguel taw ko tournoi de vacances ma en ketto cimtolo musidɗo men sehil men ceerno Babi Sy mo Likseba FM Babi Sy assalamu aleykum rahmatullah jam ñalla mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jam ñalle ma Ghalii Abuu Bah kaburuji men joytiɗi e coftal balli to Likseba gorgol en kal e championnat vacances édition 2023 en ciftino bandiraɓe eɗen gandi wonno ouverture ko hakkude FC Avenir e Asembol Kalif wonno ko ñande ɗiɗi lewru août ndu gonɗen ndu oɗon match noon o gasirno ko 0-0 eɗen gandi rewno hen wonno deuxiéme match noon ko ñande tati wonno ko hakkude FC Agana e FC Merguel on kadi gasiri ko 0-0 hakkude FC Jadid noon jour ko ñande joyi lewru août ndu gonɗen ndu ko hakkude FC Jadid e FC Seyel Hood on kadi o gasiri ko 0-0 hanki talata noon match hakkude FC Tendres e FC Hadar tawi ko 4e match on noon woni tawi ko match de poule tawi ko premier journée on kadi gasiri ko ɗekki woni début partout oɗo match noon ko ɗum o gasiri eɗen gandi ñande sappo noon jouat ko hakkude FC Seyel Hood wondude FC Avenir ha joni kabaruji men jowtiɗi e coftal ɓalli sen gummima to Likseba gorgol ma en jah toon to ɗalhay e jeejugol ko waɗɗani Likseba eɗen gandi ɗalhay o waɗi compétition tawi ko championnat tawi ko ɗalhaya eɗen gandi noon wonata jogori wonde ouverture oɗon tournoi tawi ko coupe ɗalhaya wonata ko ñande sappo e goho ne hawrata koye aljuma sappo e goho lewru août hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati tawi wonata ouverture oɗon championnat noon ko jeejugol wondude e barol ɓe jowata ko sanga waktuji sappo e jeegom pawɗi hojomaji capanɗe tati wonata deuxiéme match o noon ko hakkude lewe kese wondude e siwoldu ko ɗum ɗo wonno ko jobbunden kabaruji joytiɗi e coftal ɓalli sibabi
département Likseebo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. si baabi golle ma jooɗi peewi takkosan juulama ha to galle diadiaɓe e nder talhaya kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden jehen ha to nder région de walla département mo Bakel Moudéri ko commune tawateɗo e nder département mo Bakel oɗo saaha kala noon ko gujjo mo hinde Brakere mo hinde Brakere e taw ko dartunoɗo kelgol boutique aji kañum tampinno yimɓe wurgo gujjo o noon o tampinino ɓe gujjo o noon tampinnoɗoɓe o inde makko fuɗɗiri ko alkulala a o yettete ko Diallo o wiyama Teeb noon o wiyama Teeba guy ko sakkitno wadde noon e nder oɗon commune mo Boudéri ko ñande jamma 26 ine weeta 27 e lewru juillet gonɗen ɗum ko ndeno lewru juillet maydu ndu ko on jamma o sakkitno wadde guykaji makko hiɗino toon butikaji tati o yaadi fodde million ngaji ɗiɗi piccal jeetati woni million ngaji tati ngakkude seeɗa haalis mo tawno toon wondude e marchandise uji cewɗo mo yinno yaadude kala o yaadi hen o waɗama kanko noon caggal nde o waɗa nde o teeɓa noon o waɗama déféré to yeeso parquet mo Tambacounda ko alarba janggo o huccodirta e juge du tribunal de grande instance mo Tambacounda ene yakora tan noon commerçant ji fande nde ma mbattu kay ɗanade ha mbatta harde ɓaade gujju men teɓama ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni Sénégal naaɓe ɗiɗo wurnoɓe to dowlaci tentuɗi Amérique kawrela dial e accident de circulation woni accident auto to dowlaci tentuɗi Amérique accident o noon waɗi ko ñande aleta ɓennuɗo o to nokku biyeteɗo New York ummade New York faade o hayyo hakkude New York o ko toon tigui accident o waɗi hollirama noon e on accident noon kamɓe ɗiɗo hawruɓe hen ladial kamɓe ɗiɗo kala haalaka so tawi koɓe rewɓe walla so tawi koɓe worɓe ko ɗon tan ɓe mbi ko Sénégal naaɓe ɗiɗo jalti hen aduna holno holliri jayde ndeni ɓe kolliri noon oto mabɓe ɓe jolno koye bus on bus noon ko kañum felɓi oto particulier o chauffeur particulier o kañumne ko hen hawre ladial bus o mbiɗen ummino ko New York o faano ko hayyo ha joni kabaruji mane ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to Kolda sagataɓe jogitiɓe sagataɓe taw ko sayseyeɓe jogitiɓe cocktail mon tof hen mbaɗi jamma mumen mbaɗi jangu mumen ñande jamma altine jeeɗiɗi ene weeta altalata jeetati hande juko gonɗen ɗum e lewru gonɗen ɗum ɓe mbaɗi jangu ngu noon koye radio RTS ngo Kolda ɓe beddi hen ko cocktail monotofa e wiide kay gardiɗo radio ngo hono biteɗo Abba Sané o holliri noon bandi ɗiɗe ɓe keeɓi kay nadde ha e nder salle de rédaction ha to couloir uji paaɗi to douche ji ɗi kala ɓe mbawi yettade tan kono noon nde wonno ɓe ganduɗa to studio radio o heeri ko ɗum waɗi ɓe jettaki studio radio hollirama noon o holliri noon wonde kay ɓe tawi toon butilaji cocktail monotofa wondude e carburant hollude tigui wonde ko ɗum ɓe kutortono gam yidde wadde ɗiɗon janguji ɓe sabotima radio ngo noon kaddi sabotage ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men séri men Amadou Issa Kébé salamu aleykum rahmatullah jam ñalla mon hettiyankoɓe wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV eɗen gandina bandiraɓe tan koye jaam e cellal gonnoɗen ina wayno ko sukaɓe meɗen ɗiɗo ɓi men gorko biyeteɗo Mamadou Issa Haga ko kanko addanno cuddiɗo ɓi men debbo biyeteɗo Oumou ina wayno ko kanko ne resa omo feewi to e Sébou Koutane ɗum ɗo tan wonno ɗeɗo balɗe ko on nanani min emin jetta Allah noon emin jetta dennangal weltare TV e gardagol ceerno Habou Diallo e gardagol Sar Ablaye Sarr Ghalii Abuu Bah e bano Mamadou Sarr e alhamdulillah rabbil alamin e jetta Allah kadi e jetta ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sile nde wonno o waɗi hen gollal makko o waɗi hen dowuji makko enen fof eɗen jettamo eɗen jetta dennangal arnoɓe eɗen gandi duwoñeɓe e Ziguinchor ina wayno ɓe mbi hande teeb sagataɓe ɗiɗo ina jogui kiloji yamba ha kewi fodde 60 kilo yamba
eɓe jagga noon lawol ummade to e Sédhiou fewde to e Goudompo ina wayno ko brigade douane Goudompo o jaggiɓe hande e subaka he eɗen gandi manifestation bannoɗo ɗo henna o ina wayno hanki dey ɗum deeƴi ɓe mbaɗi réunion mabɓe ɓe kolliti eɓe jogui joni haare wonde nde ɓe mbaɗata ko wona haare nde ɓe mbaɗatno nde ɓe kolliti kala mo président de la république puɗɗi ine woni candidat ɓe mbaɗa alerte holɗum walla ɓe kaala e radio ji ɓe mbiya hay goto to wotanɓe ɗum ɗon heddi nde ɗo haade ɓe jogori wadde so tawi en garti e manifestation baɗɗo ina wayno gaade fof deeƴi heddi tan ko gara Dakar heddi ko Lindiane toon de ha joni en heddi barriére kono barriére uji kewɗi fof ɓe itti ha laaɓi Ghalii Abou Bah soble de hande yiide ɗum ɗo henna ina wayno ñittade ɓaata e asaman hay ko ari ko ina wayno kilo ina jara 250 walla 300 woni yewɓe ha 400 yimɓe ɓe kolliti noon caɗele ɗe foof laamu ngu daraki sabu so laamu ngu darinoma ina wayno oɗo prix jeeyete ko yeeyeteno 160 watti yeeyede 300 walla 400 ɗum ɗo ina wayno ko faiblesse laamu ngu fotani waade ni henna eɗen gandi neɗɗo goto de ga henna ina wayno e leegal biyetegal jubo kanko de omo wari ba makko holɗum baba o de ina wondino koye affaire yakar ina haali ma taw o wi Ousmane Sonko kala gonɗo ɗo e muɗum ne wayno ala haqqille kanko ɓiɗɗo ono o naniran ɗum jaam o yaltini jaasi ina wayno ɗo baba o lelno tan o soppi o waɗi taƴe ɗum woni ko kewi ga henna hecci hanki ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkude Ghalii Abou Bah yalla koye walde jal allahumma amina seydi Keɓe yo Allah hanano ɗiɗo musibbaji e ɗiɗo jayaji kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena Salif Keita koye mawɓe nalankoɓe taw kadi koye ɓurɓe dowlude o jeeya e nder leydi Mali kanko Salif Keita kadi omo jeeyano e catal bitegal CNT woni conseil national de transition ko catal ɗo dariɓe darde sharɗiji woni député ji talata hande o ɗon e nder jonde pléniére nde ɓe jooɗino kanko Salif Keita o holliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi o ɓorti lefol makko ngol o wakkino o joƴini ɗum dow tabal holliri tigui wonde o démissioni o namdama noon holko saabi ko démission di o holliri noon démission makko woni goppirgol makko ko pour des raisons personnelles ko kanko tan weela o joƴƴini ngol ɗon lefol ngol o filino ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar jeen ha to Sikasso hono commissaire adjoint woni cukko commissaire des police biyeteɗo Sidiki Kanté mo gardiɗo commissariat mo premier arrondissement de Sikasso e dadiɓe muɗum noon ɓe teeɓima bandiji ɗiɗi mo walanteɗi Allah ko ɗum ko ɗina bandiji noon kamɓe cakkitno ñangu mabɓe cakkitno wadde koye debbo goto commerçante umminoɗo golle mum ne fayi galle mum ɓe jande muma ñande 19 ene wiyatano gasa lewru juillet mayno ndu saga 21 woni 9 jamma ɓe gone noon e harƴidde téléphone gam yidde harƴidde téléphone makko e heɓti bagage makko kanko debbo o darti ko ɗon goto e mabɓe dufti laaɓi fimo labɓe ɗiɗi e becce ɓe jaari tigui e téléphone makko cagga on debbo noon ko ɗon tigui yani nawa to hôpital e mbadi urgence ko ɗon tigui e service d'urgence des police nani ɗum noon ari udditi hen enquête muɗum ɓe ndewdi noon haaɓe mbawi teɓade goto e ɓeɗon wadda boniɓe on noon nde adda tigui joña e nder kuɓoyel to commissariat ɗo ko ɗon tigui jangti inde keddiɗo kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbaɗama teɓe ɓe mbaɗa e mandade dépôt altine jeeɗiɗi lewru août ɓe darima yesso juge ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jeen ha to falde Bandiagara e nder oɗo weekend ko janguji ɗiɗi mbaɗi e nder falde Bandiagara waɗi 17 neɗɗo basɗo hen fittade mum tawi hen joyo ko dozo en woni sacer traditionnel ɓen wañoɓe joguittoɓe kay comci mumen e nder falde Bandiagara jangu ngu noon jangu adangu ngu waɗi tigui ko ñande asete e nder commune mo Bodio ngun jangu noon ko 19 neɗɗo mbasno hen pittale mumen tato woɗɓe mbarmina hen ñande alet ɓe ndewɗo hen one ko jangu waɗi jangu waɗgu to jangu noon jangu gongu ngu ko dozoji ɗiɗi wonnoɓe dow moto men kamen jaɓɓi pittol bombo ko hen mbasi pittali mumen foof noon hawri mbiɗen 19
jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen sappo jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men mbiɗen hen joyo ko dozo en sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen sara kerola hakkude mabɓe Burkina Faso ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder leydi he nder hakkude centre ɓaajo funnague leydi ɗi seɓɓitiɓe ɓe noon ɓe tuufino ko ɓen commerçant ji taw ko yanoɓe luuma e dow lawol hakkude to wite Sinkanse e to wite Bintu ɗum waɗi ko ñande alata ɓennuɗo ko famɗi kala no gase ɗiɗo commerçant mbarama hen camion ngaji kewɗi kadi dimdunoɗi marchandise uji mabɓe wat boni ɓe duppi ɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Burkina Faso koto leydi Guinée Bissau paɗen Oumarou Sisco Mbalo ko hoorejo leydi Guinée Bissau o suɓima hono biteɗo Géraldo Martin o waɗimo hoore jagorɗe makko woni premier ministre makko ko altine hanki jeeɗiɗi lewru juko nomination o waɗa Géraldo Martin noon ko responsable coalition ko kamɓe keɓno polgo e sumgoji législative woni sumgoji sarɗiyeji bannoɗi ko ɓoyani ko kanko Géraldo Martin o meɗino wonde ministre des finances o meɗino kadi wonde vice o meɗino kadi wonde vice président kanko o meɗino wonde ministre des finances ko kanko kadi woni vice président landa wiyete ko PAIGC ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen numima to Guinée Bissau koto leydi Niger paɗen laamu leydi Niger ɓe keeɓi premier ministre mabɓe ko général Chiani suuɓi o suuɓi ko biyeteɗo Ali Mahamana Lamina Zeyni ko on tigui woni oɗo saaha joni actuel on tigui woni on noon kañum woni oɗo saaha joni kañum woni directeur kañum woni représentant BAD woni banque africaine de développement e nder leydi Tchad o lomti noon oɗo premier ministre noon général Chiani lomtidimo ko o lomti ko biteɗo Uhu Mudu Mahamadou mo kudeta o tawno ɗum caggal leydi ne wanno tigui voyage mum to leydi Italie e oɗo saaha joni tawteɗo to Paris lamorgo leydi France kanko Ali Mahamana Lemina o meɗino wonde ministre des finances o meɗino kadi wonde directeur cabinet président Mamadou Tandia laaminoɗo leydi Niger hitande 1999 ha 2010 woni 1980 woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ha ujunnaje ɗiɗi e sappo on ne ko coup d'état kañum coup d'état militaire derguinno laamu muma kanko biyetenoɗo Mamadou Tandia habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Niger keddoɗen ha joni dowlaji dentuɗi Amérique nuldi toon émissaire nolaɗo koolaɗo debbo biyeteɗo Victoria Nulanda noon ko kañum woni deuxiéme kañum woni numéro 2 ko fati diplomatie américaine o holliri ɗon o joddima e militaire uji ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ko wayno général de brigade Moussa Salou Baroumou o joddima mum e militaire uji kewɗi goɗɗi Moussa Salou Baroumou noon kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi Niger o yi kañum e yaadiɓe mum o holliri noon kanko émissaire o heɓani joddade tigui o heɓani joddade e général Abdourahmane Chiani gardiɗo leydi ɗi kono noon kadi o heɓani yiide Mouhamadou Bazouma o holliri noon yewtere mabɓe Wuli Diaw gongaji ɓutti kalama toon hay sinno yewtere nde ƴaggi kam o holliri tigui wonde haaluji moƴƴi tigui jangtama toon ha joni nde won noon kay kamɓe dowlaji tentuɗi Amérique kamɓe kala e wasde yaadude coup d'état o kamɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiɗa opération tigui woni ko CEDEAO yiiɗi addude koninkoɓe muɗum gam fellude leydi ndi heptude laamu e juuɗe ɓeɗon koninkoɓe habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen koninkoɓe leydi Russie aynima missilaji ɗiɗi e immeuble goto ko immeuble résidentiel to wuuro witengo Pokvosko to funnague leydi Ukraine ɗum waɗi ko altine hanki o ɓe mbari hen yimɓe joyo ɓe mbarmini kadi sappo jeetato woɗɓe to leydi Syrie paɗen altine hanki o ko jihadiste en jiyaɓe fedde état islamique kañumen mbaɗi jangde mumen e militaire uji ɓe Bachar Assad ɓe mbari ko famli kala militaire uji sappo e ɗum noon waɗi koye nder région biteɗo région Raqqa tawateɗo to rewo leydi Syrie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo
wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Kébé en nangani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko mimen sehil men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on